إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة التواضع والإخلاص ننفون شلنا من بلتنا من في إدو أرغو الجنة من شر من شر أحمد صح شر موسى سنبل شر موسى سنبل صح سلمنا من في بابراهيم وحا سلمنا من e den dengal won be den tangal fo do be pudde do kaade kala gote mabbe salminama mo wi ene limta yibe modum serndambe won fo on salminama kubde lo ko alda e ettintinade salminama no feewi e ngari de jukude winnane meedam wattore sappo e didi biire hande e deftere meedam wetende ar-risala takalni meedam bismillah alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiy ba'dahu kanko ciarno hande bam tirtan ko ciarno yifo man kala on don neddanki fo man kala on don neddanki foti ko suko foti ko modo foti ko debbo foti ko gorko foti ko nayejo foti ko sagata fo man kala on don neddanki qama gummido ila fiyawde wudu in salligi annima ko ko ettude salligi taw ummi fiyawde salligi no min nawmin koy dongul aw ghairi walla la ga etana dongul dum woni pinal walla la kala ko wayonde ma dama o immima fiyawde dongul kanko gim e ka o madamo immima dongol fewde e sendig walla ga o immima tan kala ko wa immanade hayso wana dongol fewde sendig madama o immanima fewde sendigo kala bawde wonde foti ko suka foti ko modo foti ko debbo foti ko gorko foti ko nayjo foti ko sagata madama o immanima fo fewde sendigo sakar gongdi non alawi ba'd yoga al ulama andube yabda mu fudoro bi bismillah mu fudoro ngol ko ngol o wiya bismillah ko adi ndemo ettasalligo dum no wi bismillah non firti ko mi fuddo rima kala inde e inde Allah so to yo natani fi ettasalligo so wi bismillah o danyan gede tati gedal garani wangal o wadi sunne lado gede bi wangal Allah wadana mo ettasalligo makko e barke tati bi wangal anbe makko ndara mo hen keftata ko mo tatini ko gongo juldo kam kala huunde de ene fuddo e ngurna mudum ene buri moddude e makko kanko juldo e aduna makko buri moddude makko e fittandu makko buri moddude makko hakkunde makko e Allah buri moddude makko hakkunde makko e nelal Allah ko fu ko gede didi e gedal garnangal ni ko jetta anniya idi bangal ko fuddoro bismillah non no kala gollal ko adi ndar barangal sa wi bismillah Allah wadante barke te anyamtini hen sunana laal anbe ma ndare ten cektata ko dum non wadande non dum woni fuddoro de bismillah yoga andube mi so tawi neddo en sande ko yo jomun fuddoro bismillah kon non walam yara yani ba'dhum yugandu min al-amri umrada yamir bil ma'ruf majjar yani min al-amri umrada yamir al ma'ruf majjar eh wobbe non kasinji wonde so tayina fuddo fi salige bismillah dum don wana ko hunde yamir to majjar de wono kambe to famabe ko hadiseje garden de fuf ko de loude kon non sa rendini hadiseje yogay majje sa rendini de kanje fuf attawa gollirde dum ene sella sa rendini hadiseje de pop attawa gollirde bismillah sa de fi salige ko hunde fellude kala ko juldo en wada ngurna makko wi bismillah ko hunde majjere ne o yiwa kawnu non nibdude la dade al ina gendu kawengel ala yaminihi ene nyamako amkana buru wawde newanade walla mbiya amkana buru wawde nibdude la dade e newanade la huwana dem kanko sellikto do fitna wulihi e wadanade mo kanko sellikto do ndiyam dam yidi wiide ko so tawi ada salliko ndiyam dam so tawi ene udditi yo dam won nyaamumaada so tawi edam udditi yo dam jodo bangge nyaamo so tawi edam uddi yo dam jodo bangge nano dum won ko yidi wiide
kanko sallito do wayabda mu fuddoro fa yakhsilu ulata yadayhi judi mako de didi qabla ko ade njudo khilahuma ndaw nanu judde li fil ina der gando kawel salatan la bitati don ma dama ka jotto salligo yidi wi dem en jay sifa salligi an sallito do bawdo wonde fuf ko adi nda ada natana salligo gindu kawel gel ya wur gel so tawi ko gel gudditi wi gel cioda judi ma de didi labi tati dum ko sunna na la dalla walla ala so tay ko ngel guddugal kasso kon non guuragal cioda juudima de di labi tati dum kasso ko sunna nelado sallallahu alayhi wa sallam dum ko yidi widam dum ta kam ko cerno o wi fa in so tawinon kana nyib de la dada gadu gum di bala o tarinomo ko adindi o mo etta salligo aw ta gawwata walla o wanju yino nyamde waylinde ko adinde mo etta salligo rasala lota zalika nokku to nyamde waylinde yaltirtodo walla lota nokku dum jemba illam dam yaltirtodo minhu e makko summa arti tagalo loti dum halabi non tawadda o salligino o yidi witto ko neddanke juldo so tawi ari asalligaade yo miido modja denya hakkene mulum gollira teere e pinal e needi e hakkelantagal so tawi o yehino ladde ko adi nde o mo salligino dum no yehino dow wuro walla o taroynoma so tawi o himi yenanede o wisinoma ko tare wondo dum kay yo salligo tan walla ga ala ko dufunodo nyamde waylindo hebi anni o wis o labbininoma dum kasi yo sipyo o hebi anni o wisin o labbininoma walla o mumtinoma dum kasi yo salligo tan joni non so tawi o hebi yenanede kanko yihino ladde o rufino ndiyam mbaildam o wanjuyino nyamde waylindo kono o labbinaki goodi do wisaki waddi do mako don ko yaade o wiso o gayna o labbino so fuddo na tan salli ko dum ko ciorno yidi wite naam marte na baye famde ciorno yidi wite ko so tawi an enke kanko ne enke o mo salligino en waddi do mako gollina hakkille mako e piere mako e pinal mako o miido modja so tawi o yehino dum no yihino da tan kalin halaba tan yihino huwayde ko adi ndemo salliko walla yihino sofede ko adi ndemo salliko so wisinoma walla bininoma dum kam hanto na tan salliko tan golle ngasi amma so tawi o hebi yenanede hanti o wisinoma labbininoma ha jono na tan salliko tan ala gasi kon non a jon so hebi yenanede non kanko wisino ko labbinino waddi dum ko yaado o wiso o labbino so tawi ko ndiyam wutorto hade mako salligaade so tawi ko kaaji wutorto waddi dum ko so ko yaade o mumtoyo o mun to didi kala labo waro jetta seligo dum woni ko wadde do mako taf mun ko ciarna yidi wid non non tagala mum tima to tay ko dum wonno nyaawara mako wala tagala labbi ni ma so dum wonno nyaawara mako ciarna yitu mari tawba o seligino ko mari yidi yakhilu onanna yadahu jog mako fili na der gonta kawil waya akhudhu jatta alma andiyam fayumab mib wufintino fahu no ko mako salasan labi tati fi gharfatin e wifjande wahidatin watre insha so tawi o yidi dum ciarno yidi wiide mo do ko saggal kanko neddan ko labbinima ha laabi o wisima ha laabi mo nyaawru mun wonno labbinade e wisade walla o momtima ha laabi mo nyaawru mun wonno momtade so ari natande fiide salligo onon yo wur gendu kawengel o soda juude de didi laabi tati ha laaba ciaggal o wuri gendu kawengel o sodi juude didi ha laabi don ene sallanamo o jetta juude de didi o nannade e der gendu kawel ngel so tawi o jetti don juude de didi o nanni don e gendu kawel ngel o wi ene wodani mo non o jetta wiftande wotere o wufyo hunuko makko e wiftande wotere de labi tati o jetta wiftande wotere ndiyam wiftande wotere ndiyam de o wufyo e mayre hunuko makko labi tati o wi dum don ene wodani mo kanko sellictodo so tawi kanko sellictodo o yidi ciarno gaynimi awwalala salasa gharafatin beftene tati wufjintino hen o sorbintino hen dum kasen sella fo dum don bur sellude ga o jetta beftende tati kala wefjande o wufjintino hen o sorbintino hen o fiftintino hen go o jetta wiftande didire o wuftintino hen o sorbintino no fiftintino hen didi o jetta wiftande tatabire o wuftintino hen o sorbintino hen o fiftintino hen tati
dum do won ko buri sellude hadith dum do won ko sugi hadith selludo non watta o fuji kinto sobe nginto ko e bes jan de tati labi tati dum won ko buri sellude ko dum do won ko buri sellude ko famide jonnon cerno yi wa in satamun istaqa suttimo soccurim be us ubuhi e fidin mako fa hasanun dum ko hunde mojjere jonno ko adinde mojjata sende bo wadde do mako ko soccade e ciccergal so tawi en ko diri o dañan ciccergal ciccgal nde o wufdinkini o sorminkini o fiftinkini e besnde tati ene sella o jetta ndiyam joni ka hunuko tantan o wada mi fnyande wufdinkino o tut o jetta fnyande waden o wada fidin mako do hunuko mako soccio o tut o wadan mi fnyan tarbiro wuf jinkino tutta wana o soccima o yidum soccerno wi so tawi neddo wadi dum soccerim dum fidi mako ko hunde mojjere dum do non dido sifaji bur mojjuro ko tawdon joddi jomuni yima adi jam dum tagi jangude whatsapp ni ko buri hewdan ko jangude lecture no bur mojjude bur wadede barke bur wawde hebede gandal jon non soccade en wadi nafoore monde en wadi faydaaji jeedidi di yogay andube bulni kono min kam to bangam yini soccade faydatan faydaaji didi fayda garano ko Allah ene yidi dum fayda didi bi jokona la do golli dum sa golli anati e yidde Allah nyemtini ne laado Allah na do yidde Allah nyemtino ne laado Allah majjere wa diwdi do jonno yo ko andube ne bulni en fayda jeedi do goddi wol ko mbi mbi soccade ene danduma nyaw bu mo mbeta nyaw luube ki hunuko nono gona luuba tan ha watta wukkide soccade en dande neddo on do nyaw go soccade en nawo ko hunu ko neddo wukkitta ko ene nawdum didi soccade en reena hunu ko neddo tati o soccade mbi ene tinna nyire nay soccade en urna hunu ko joyi soccade ne weltina malaikaaji jeegom soccade ene tikkina seydaani jeedidi ci do fayda jeedidi kanko cerno wondi waawi addude jokken kono min kam sa namnima kam andude dum ne mojji wittude ne mojji kono mi riima tan bandam kedido wala bandam jogordo hediyaade yoni soccade faydaaji tan faydaaji didi fayda garawro ni Allah ne yidi dum no feewi fayda didi bi jo ne laado golli dum sa soccima naate yidde Allah sa soccima nyimtini ne laado Allah dum yoni soccade fayda e dum yoni soccade nafoore dum marifti non yastanshiqu sorbinkino bi anfihi e hinere makko alma andiyam firti o nanna ndiyam dam hinere makko o foodira ndiyam dam naatira e hinere makko e fofaango makko wa yastantir o fiftingino ɗum wono o yaltinira ndiyam ɗam e hinere makko e fofaango makko salasan laabi tati so wiyama sorbinkinaade ko pooɗa ndiyam ɗam e hinere ma taw poodirɗa nam ko fofaango maɗa so wiyama fiftine kinaade ko jaltina ndiyam ɗam e hinere ma taw jaltinirɗan ko fofaango makko jonnon o waɗa ɗum laabi tati firti ko wuftinkino sorbinkino laabi tati e befen tati ɗum haala ka firti ɗum woni ko selli ɗum o yeeje on waɗa yaɗa hujum makko ala amfiye dow hinere makko kamti khafihi waynono nyittugol makko ni somo nyittono wadirta pidil makko di didi e dow hinere makko ni somo saldigino kadi ko non o wadirta pidil makko di dow hinere makko fiftigino kono ko buri fewde ko pidil makko di do watta dow hinere makko o fiftiginto non pidil ngarani dow hinere makko cerno yi wo yujuzi wayna hejje non aqalla ko buri famde min salatin la tati fil marda madda ibe wurjinkinade wal istinshaqa sorbinkinade firtugo to tay wufjinkinim lawol gotol o sorbinkinim lawol gotol heji so wufjinkinim labdi do o sorbinkinim labdi di heji so wufjinkinim labtati o sorbinkinim labtati ko dum don buri mojjude wala hu ene wodani mako kalden ko dum woni wufjinkinade de e sorbinkinade de jam'u rendinde zalika kalden ko fi gharfatin mifjande wahidatin watre wonni hayato katir dindon ahsanu buri mojjude no pamirta joni o yidi wiide mo do tan enen ken diwɓe misala goto kono ma en garte makko sen fayi jangude no gowɗen jangirde ni jonno ko toon ɓurata regade o yiɗi wiide ko wufjinkinade e sorbinkinade ko sifaji tati goni hen ɗum o yiɗi wiidema ɗo joni noon o jangima sifa tati ƴaw gayna o wima sifa cakkitto ko on ɓuuri moƴƴude
on uri moƴƴude sifa garano woni kanko ne tanko o wuftinkino o sorbinkino e wef en yani o wuftinkino laabi tati e weftande wotere o sorbinkino laabi tati e weftande wotere yani o wuftinkino hono makko laabi tati e weftande wotere o sorbinkino hono ko makko ko kasi laabi tati e weftande wotere o yidum ko hunde moƴƴere dum woni go sifa go sifa didi ko wuftinkino hono ko makko ko e weftande tati o sorbinkino kine makko de e weftande tati dum do woni sifa didi bijo sifa tati bijo ko hunu ko makko ko e hinere makko de fu o rendina kanjidi kala o wuftinkino o sorbinkino o weftande go o wuftinkino o sorbinkino o weftande didi o wuftinkino o sorbinkino o weftande tati o yi o do sifa tati bijo ko kanko buri moƴƴude ngarten jangde whatsapp ko ma kuccu jangde kuccundiral dum buri wadde jangde tabi joomu janginta sa famani golla ndiya amma jangde whatsapp ko joomu so fami ala ka moddi so famani e famde dum so rewane tierno newaki ngarten ko sifa tati o yidi wiide mo do ngodi dum tierno yidi halde mo do nder risala sifa garalinjo ko jetta weftende wotere nguf yekino da e mayre kayre wotere de labi tati jetta weftende didibire turbin kinada e mayre kinema da labi tati odo woni sifa ganano sifa didibi jo ko jetta weftende wotere kayre wotere de ngufin kinada e mayre hunukuma da labi tati jetta weftende didibire kayre didibirle e afon tacci akidi manda dum ko woni sifa garanijo ko jetta weftende wotere weftende wotere de jettuda de turbinkino da e mayre yani nguftinkino da e mayre weftende wotere de nguftinkino da e mayre kayre wotere labi tati jetta weftende wonde turbinkino da e mayre labi tati ko don sifa garno ko jetta weftende wotere kayre wotere nguftinkino da e mayre labi tati jetta weftende wotere kayre wotere turbinkino da e mayre labi tati ko don sifa garno sifa ide bijo ko jetta weftende tati ngufnikinda hen kala weftende ngufnikinda hen lawol gotol kala weftende ngufnikinda hen lawol gotol kala weftende ngufnikinda hen lawol gotol kon na jetta weftende tati godde kala weftende chorbinkinda hen kala weftende chorbinkinda hen kala weftende chorbinkinda hen o do woni sifa didibi jo sifa tadibi jo ko jetta weftende weftende tati kanje tati de kala la hen lawol gotol ngufnikinda hen chorbinkinda hen badai ranon labi tati ko dido sifaji tati woni e chorbinkinade ngufnikinade sifa urdo moddiro ko sifa walon sifa battindo dum woni jetta beftende tati sorbincinoda hen ngufincinoda hen badira non labi tati ko dum don buri moddido ko dum ni woni ko jogi hadith celludo ko dum woni ko cerno yidi yide ma do joni ma en garo en wattande ma faamu inshallah rakkisane ojo takkito wonande puddo rakkison burta faamde yani buri hettade ojo takkito wonande puddo don burta faamde oy so mure fi akhodo jettal ma andiyam in sha so tay muy biya day jurima ko deedi jemi an kanje did kala oy so tama sha muy biya de jumako alimna nyam gotan fa yaj'aluhu o wada ndiyam dam non fi yaday jurima ko deedi jemi an kanje did kala sumure fi yanquluhu o egga ndiyam nam ila waji fi wada yasma ko wanja muni fa yufriquhu wanja ndiyam nam alayhi du yasngo ghasilanum lota o mo lota mo lotir lahu wonande juudi makko deedi di yani lahu yasngo ghasilanum lota mo lotira lahu yesngo dum non wolota wonande yesngo wayede he jurmako de didi surtout ko mo lotira ndiyam dam e yesngo walla biya ghasila mo lotamo lotira lahu ndiyam dam o mo lotira ndiyam dam lahu rutto e ndiyam dam wayede he jurmako de didi o mo lotira ndiyam dam e jurmako de didi min imurada ala tumur tawde jabahati e tini makko dum non mo lotira ndiyam dam e jurmako de didi to buri tawde e yesmako lotira dum ha laaba wala dum laabi tati jono mo sifonoma dottore yeso e lotangal salli oyma wahaddu dottode al wahaddu wahaddu dottode yeso non e lotangal sandigi manabit manabit ko pudirde ash'ar lebi ra'asi hore ila zaqni fi awde e jakkirde makko de dum woni fewde e pudirde war do lebi di pudaddo ha warne foko hen jeya wa dawri so tay go jilindi non waji hi yeso makko kulli kango fof min imrade haddi e dottorde awgo may jeedidi li hayyi bahe makko e ila sudrihi fewde e gabli makko yumirrum beltene yada jun makko deddi ala ma gara e ko suudi min zahiri e ko fini kasi non ajafanihi famide wa mbiya nyorbul li makko
kumbi anyur boli mako. Wombe kasa ko hipa tegete mako. Wono ko hipa tegete mako de. Dachona kenon do pularo nene njigite sela. Wono nyama mbigite mako dal. Alifani nyama mbigite mako tino igudrim fuf. Mbele ma fuf hebdu ndiyam. Wono alifani nyama mbigite mako. Otino yugudrim fuf mbele ma fuf hebdiyam. Wa asaririhi do won yorboli wadi fani nyamam boji makko o tinno yigudum bele ma hem diam wa asaririhi nyorboli tinde makko woni so tawi neddo ya moni tinde de ko ngurungu nyobbotongo o tinno o nyiri bo wadani hono war fer tan no wadi ha diam dan wawa nadde tan fof yeto sabi dum ko yeso ngodia sabi nyorboli li so dacciri non tan ngam wawa jippade e der maji teso diam jippaka nyermari dum o acci fatarare salligi tena lala lewi ko lepte ciattu do godani be andon dartobe paté e sandig mudum surtout yo tinno lordi yeso go pop hay fatara watara wato datian se bo anda dum koy Allah li gondirta su kala no moddinir gollal makko ko non Allah urata moddinirde njoggi makko dum won wasariire nyor bulli jaba hadi tin makko o ma tata kala ko ni las ma rinihi newo newul makko dum woni hinere makko de ni e tel makko di ni warani hinernde ndo fu bo moddi tawal jomun yima o logga hinernde e ton biye hinernde pop o nortum halala minu marad zahir ko feñi am fihi hinere mako yakhsilu lota annahu tabiti yakhsilu lota dum halala ker sir tan ko yo lota yes halala sen dum don lorde mudum halaba de dum buri mojjude makko te ko dum woni ko timminta salliga mako dum kam sikkala hen te ko dum ko timminta salliga mako dum sikkala hen ay jonan kanko charno wido kasi annahu yadillu wajhahu hakaza thalathan yaghsilu fatran annahu tabiti wonde kanko ne dangamo kaldude no yaghsilu mu lota wajhahu yesmo ko hakaza hono no kaldude ni hon non o tinno e lewde yeso go pop to gande mo fudirde leegi horande hay to akirde be a famide e nyama mboji giti makko di e nyor bulle gonoje tini makko di e newnewol gonowo lesu hinere makko gol e toni makko di o tinno e lewde dum no feewi hay taade kebe noppi di didi o tinno e lewde dum no feewi o lotu dum hono no kaldude ni dum woni annahu tabiti wonde kanko do ne danke yaghsilu mu lota wajhahu yesmo ko hakaza hono no kaldude ni salatan labi tati tagalo yoti mi yasngo labtat no yangulo ma galma andiyam ili feode yasngo o yuharriku mo dillina li yatahu ware mako fi ghasli e lotugo wadhi yas mako mere ma warnde fu waw leppude li waw hebde ndiyam so tawinde wana hollum so tawinde wana sokunde e li rafe ngam huntude ash'ari lebi no madar maliki betani no wonno do ko madar maliki ngata li mulaqihi ha wawde hawrude warende minal ma'i en diam ha kayre fonde lap dum won ko wadirta dum yani so goddi mo hol ko tagew mo dillina warende ha diam naaten hol ko tagew mo rewna diam le do tinde o dillina warende tagew wadirta dum ko ha diam wawa naade e warende wali salata kali do mo ko takhlilu a jagaade warende fil wudu e do wonno salligi so tawinde sukki madam malik mer ko warende en sukki o jagota ko de e salligi amma so tawinde hoypi mo jagonde e salligi dum won ko mbeta fi qawli kungul malikin malikin wayjizu an yan alayha do warande non yade jurma ko de dil ila akhira fewde e wattande warle fetti ko so warnde ni ni sukki o lippina juude tan o jaggirni warnde o beltina juude de e do warnde amma ko tay warnde ni hoyse dum hantu be jagotande tum rafi yakhsilu lota yadahu jumma kalim na nyamgo salatan labi tati awitnayni wala labi didi yufidun wanja alayha do jungo nyamgo alma aniyam wa ya'rikuha umu yigga jungo nyamugo bi yadihi jumma kal yusra nanango wa yukhallilu majwa asabi'u fil ilmako asabi'a fil il yadi jumma kal yidi ba'da yoga maji bi ba'din yoga o jagoro yoga edu yoga dum woni bi beta madal malik dum nyanginirta juude be kirse ko fayde dem wore musum dego ko ni o urinta pedel mako dowdi tan o urinta dow o sorne no yaltina o urinta kaso wonno amma ko de ko pedel mako hoddando o leko yaltino jago dum woni be juude kirse ko fayde mo ref ko dido sifaji bo modirgo tawodon kuccondiri tumari fi yakhilu lawata al yusra
dum mako nan ko kadale gon khalde nyam goni la betato o jagongo dum wa yablugu o yittina kaddi fi ma majji kanjidi bil ghafla lotngal sirti ko yittina kaddi e majji kanjidi e lotngal mbele ma wawlotirde no hanirni ila fewde al mirfaqaini kulbul judde didi on nan nen kulbul judde didi dum woni yudakhilu ma o nanna kulbul judde didi fi ghuslihi lotngal mako judde didi wa qad gongi qila wiyama qila o eneloi ila ilayhi ma fewde kulbul litan haddul ghusl dum woni dottode lotngal kono ko buri selidu ko kany kulbul didi yodi nat e lotngal dum buri bawde timminde selliko sabi so junni bulul makko ko hunde yidande falaysa la taqibi wajibin e hunde waddinde yeda khaluhuma nanudu kulbul judde didi fi yender salligo wiyam dum wona hunde waddinde wa id khaluhuma nanudu judde didi don ahwatu buru hubindade e salligi te buru wawde timmude salligi du te buru wawde ittude sikke e berne juldo li zabani gam hunde gol takallufi deftugol at tahdid ko dotta ko sumu refti akhudum jagal ma andiyam biyede jumo ko alimna nyamgo fa yufrighuhu wa anjadum ala batni ko sudi yedi jumo ko alisra nanngo sumu refti yam saho maska bihima judde didi ra'sahu hore makko yebde o mo fuddoron non bi muqaddimihi e gardinande horende min umarade awwali e arande manabiti fuddude ash'ar leedi ra'ati hore makko wa qad gondi non qarraba atrafa asabi'ihi asabi'i munnde ko ndarde bandamen ko jidden ko di jindon tan ko timminde salli ko fuf kono ma jafodon di ngalla dama wagal en kaada ndoton inshallah sabu ko minta cafanta tan jidden hokkude en jida benna don kono batten ben nan don en jida ben don don non en kaada ndoton nyen wonde so Allah jabi aljuma goddo bamtiren thumma rif ya'khudul ma'a bi yadihi al-yumna fa yufriqu ala batni yadihi al-yusra thumma yamsahu bima ra'sahu don bamtirten Allah jabi so feyimi ko Allah jumrane ummi ko e ma no gatten o jono gowrde ni inshallah man jaram naam wi faman kala on non ne nanka qama gimmido gimmanido ila fewdo wudo in sallig kala bawdo wonde min imrad nawmin do ngul aw ghairihi walla etana do ngul faqad gungi qala wi ba'd yoga al ulama yandube yabda'u umu fuddoro bi bismillah e ngullu ko ngul ngullu ko ngul non firti ko mi fuddorima kala inde e inde Allah walam yarahu yani non fuddorade mo bismillah e salligo ba'dum yogay andube min imrade al amri yamirde al ma'ruf majjere kono ko buri mojjude ko non ko sada fuddo ya wi bismillah ko dum don ko hunde majjere ko hunde burne mojjude wa kawnu yibdure laddade al inay jindu kawel cellik todo ngel o salligorto ngel so tawi ngel udditi ala yaminihi ngel bangema mako nyamo am kanu buri wawde yibdude e laddade e newanade ta fami lahu wonande mo kanko cellik todo fi yitana wuli e wedanade mo indiyam cellikar domdam ha waw salligorade hono non elado salligori non non hono nelado ettirno salligini wa yabda kanko cellik todo mo fuddoro fa yaxtilo lota yaday judi mako delide kabla ko adi en yudo khilahuma de wonanna judde didi fil inay der gondo kawel salatan la bitati o wadira dum gam nyamtinde nelado sallallahu alaihi wasallam de wonno nyamtinde nelado sallallahu alaihi wasallam ko rewde Allah ko barke dano to hen fayin so tama kana nyibdi e laddade kadu gongdi bala o tarinoma ko adinde o mo jatta salligo aw ta gawata walla o yehino ladde ko adinde o mo jatta salligo hasala lota zalika nokku minhu e on don e nokku makko kanko ne danko mana so tarinoma firti ko so tawi o tarinoma ko adinde o mo salligo walla o yehino tare ko adinde o mo salligo yo walla o yehino ladde ko adinde o mo salligo yo ya o wiso ha laba walla o labbino ha laba so tawi ko ndiyam tan wonno nyawar makko warta o jatta salligo walla o yaha o momto so tawi ko dum wonno nyawar makko warta o salligo dum don ko hunde moƴƴere e sumu refti noon tawadda o salligino sumu refti yudakhilu naat o nanna yadahu jungoma ko fil ina e nder gendu kawel ngel caggal o looti juuɗe ɗiɗi laabi tati o nanna e nder gendu kawel ngel o yaahudo jettal ma andiyam fa yumabba mirdo wofcintino faahu huno ko makko salatan laabi tati fi garafatine wefcande wahidatin wotere in so tama sa o muuyi ɗum moƴƴi aw walla so tawi o muuyi hel salata garafatine befcan tati o wofcintino e kala wefcande laabi tati o sorbintino e kala wefcande laabi tati yani o jetta beftan tati o muufjinkino e majje kanje tati kala o jetta beftan tati o sorbinkino e majje kanje tati kala eh way in sotam istaka o socci monon be usbu'i fiden mako fa hasan dum don ko hunde ay to tayi o socci mo sotirima fiden mako so tarade mo fiden du dum don ko hunde mo jere dum mo reftan yettan shek o sorbinkino
bi am fi hinere mako alma andiya mo sentir o fitinkino salasan labta ti jalo ngoda yado dum mako alam fi dum hinere mako kam ta khafi wayno nitto bol mako ni wujidi woni enama akalla ko wuri famdudi min salatin murad tati fil marba madayru dinkinade wal istinshaqa sura dinkinade wal hono wadina mu jam o rendini zalika kalen ko fi qarafatan yuftande wahidatin wotre wonni her katirni ahsanu bul mujid so fami ta wi awi dem don ko sifatati mo hen sifa garani do ko o jetta westande wotre wofinkino en laabi tati o jetta westande didibiro o solbinkino en laabi tati o do woni sifa garano sifa didibido ko jetta westande tati o wofinkino kala westande lawol gotol o jetta westande tati o solbinkino e kala westande lawol gotol o do woni sifa didibido sifa tatibido ko jetta westande tati kala westande wofinkino hen o sorbinkino hen o fiftinkino hen o do woni sifa tatibido o sifa tatibido non ko on buri moddude ko woni woni hadis cellude so mo def ya ko jettal ma andiyam min so tamasha muuy biede jud mako yidi je men kanjidi kala woni so tamasha muuy biede jud mako kalim na nyamgo fay ja'luhu wada jud mako nyamgo fi yede jud mako de lidi je men kanjidi kala so mo refti yon quluhu o yagga dem nam ila wajhihi so de yes mako fa yufriqu wani nim nam alayhi du yesngo waas dan ko loddo mo lotri lahu wanane ndiyam dam o yede jud mako de lidi min imrada ala tubul tawla jabahati yatini mako wa haddu dottode mana dottode yes so dan dun heda de gandal sa andano dottode yeso woni manabiti pudurde sha'ari lebi raati hore makko kanko loto yes makko go ila fede zakni akirde makko wa dawri jili di wajhihi yes makko kulli kanko yes go fuke kubdal randu no hedade be tro gandal sa andano kanko woni minu marade haddi dottore abbay je didi lihiyi bahe makko de dum woni ware makko fami bahe makko de didi dum woni dero je didi fami de ila fede sadaqiya akirde makko wa yumirru ma bentini yede juud makko de didi ala dono ma ghar e kala ko suudi minu marade zahiri e ko feñi aja fani hi nyamam boji makko wa sariri e fami de e nyurbulli jabahati tin makko wa mata ta kala ko ni les marini hi newo newul makko minu marade zahiri ko feñi am fi nen makko yaqsilu lota non dum don fo labtati anno tabiti wonda kanko ne dan ko yaqsilu lota wajha yes makko ha kada honon tiforden ni o lota mi yes ngo tinnade salatan labtati non ko ni majjere yankulu magal ma andi ilahi fawdi yesngo wa yuharriku umu dillina lihi yatahu ware mako fi ghasli lotangal wajhi yesmako wi kaffihi e newre jungu mako yudkhiluhuma hauna na juude didi liyudkhiluhuma liyudkhilaha ndaram liyudkhilaha duni yuharriku madillina lihi yatahu ware mako fi ghasli lotde wajhi yesmako bi kaffihi e nebbe juude mako de didi o dillinir dum ware mako holko wadirtum wadirdum ko liyudkhilaha hauna na e ware nde alma andiyam de wonno nanu demo e ware nde ndiyam dum don ko hunde mojjere e jagaade mo warande en do hoyfuno e tallige madamale ko hunde mojjere afami de wadde jagaade wa jagaade ne warande do hoyfuno e tallige dum ko sunna e madamaliki wadde jagaade de do tekkuno e tallige non ko hunde mojjere le rafi ngam hunde da shaar lebi lima yulaqihi e kon hawra e lebi e kon ganduda en hawra lebi ni minal ma umaraade ndiyam wala salata gale do mako takhlilu ha jagaade warle fil wudu e tallige to wonno sukkunde fi kawle kongol malikin malikin wajizi on wajju wa wujuri nan bi ko wujuji ko bonno nan mi ko wujuji ko mi bonnudo heñaren adda beñare wujuri o mo dogna alayha de warande yada hidum ko de didi ila khilafew de wattande warande filtu ko be tin juud makko taw ene badi ndiyam to modati yaxilu lota yada bu juum makal yumna nyamgo salatan lab tati habitna tayni wala lab didi yufi dum wande alayha de warande alma andiyam wa ya'ruquha o mo yiga warande yadi juum makal yusra nanango o yukhallilu mo jago asabiya tilil yada juum makko de didi ba'da yoga majin ba'da yoga tumari ti yaxilum lota li sura jumma ko nanango kadalika on kalle ni wa yablughu um yettina kaddi fi ma majkan didi bil ghasli lota ngal ila al mirfaqaini fi wadi kulbul judde didi yudakhilu ma nanna kulbul judde didi fi ghasli fi ghuslihi lota ngal makko selliko wa qad kun di qila kun gol wi gol sellani ilayhi ma fiwadi kulbul didi ko don hataka haddu dottode al ghusli lota ngal fa laysa la tak bi wajibin hunde waddinde si dakhaluhuma nanudu kulbul judde didi fihi lota ngal selligal kon non wa idakhaluhuma nanudu kulbul didi lota ngal selligal hawatu uri hubinaade le zawali ngam hunju takallufu deftugal at tahdidi duttugal tumar si yaakhudum jakta alma andiyam yedi jumma kal yumna nyamgo fo yofirqo wanje non do ka tan so Allah jibi nyanaw ni bekkel no famirta bandam o yidi tan ko kelidi wala do ko hedi are yidi tan ko sifanaade mo do salligi e leli yaayi fo dum tan yidi sifade donc salligi sa tawi neddo nar tan ko adi fop tafo jumu nyaawr makko ko yaa ya o labbino so tayo mo handuno e labbinaade wala yo ya o wiso yo so tayo mo handuno e wisiyaade walla yo ya o montu yo so tayo mo handuno e montu yaade jono so labbini ma halabi o wisi ma halabi o arti o jodo o hucita funnaange dum ko hunde mojjere o ye bismillah ko hunde mojjere o jette anniyamo fi salligi dum ko hunde mojjere gindo gawgel sene udditi o wada jungu makko nano sene uddi o wada jungu makko nyaamu o wura gindo kaangel o bismillah o sora juudi makko de didi labi tati ha laba so tawengel uddi ene sella o nanno juudi makko de didi
ender gende fa bingel o jetta weftende wotere o surmin tinoyen o jetta weftende wotere o wuftin tinoyen o surmin tinono 15 tinen go o jetta weftende dibir wuftin tinono surmin tinono 50 tinen didi o jetta weftende tatbir wuftin tinono surmin tinono 50 tinen tati o jetta beften tati o sulma yesma ko go pop ha go hubda so tawi tinima ko neni wadi nyorbolli o tinno lo degi o tinno nyamambo jitide o tinno newnewol makko o tinno toni makko fofo lotum ha laba o lotirno yesma go fofa go hubda la tati yo so tawi o gayno lota djumma ko nyamgo o soda djumma ko nanugo yani yeso sulmete tagal o sodi djudima ko dedi labi tati o wuftin kinima o sorben kinila be tati beften tati o sulmi yesma ko go labi tati o soda djumma makko nyamgo labi tati o nanen holbo ndurdu o soda djumma ko nanango labi tati o nanen holbo ndurdu o maska hoore makko de o semba ko ngal makko nyamangal labi tati o nanen kulbul koyde di o semba ko ngal makko nanangal labi tati o nanen kulbul koyde di so gayni a family o wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin subhanaka allahumma wa bihamdika wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk dum do ko sifa salligo o salligo non ha modja e o tinno salligo ha modja sabi modjinde salligi dum don ko sunna nelado go o idi modjinde salligi dum don ko gollal nelado e tati so tawi neddo modjini salligi o rewi allah o nyemtidi nelado nay juldo ni ala ko dabba e juldo kay kala neddanke gamu allah tagi kala bi adamanki ala ko dabba e makko so wana yo rew allah o nyimtina nelado rewde allah nyimtina nelado ko don tan malu neddanke woni e wofde allah e lundare nelado allah ko don tan maliki su neddanke woni kala jiddo malede o rewan allah on nyimtina nelado allah kala jiddo maliki tedo on wofan allah o lundor nelado allah yalla wad meede rewobe allah yalla wad meede nyimtinobe nelado allah wata allah wad meede wofobe allah wata allah wad meede nyimtinobe nelado allah don def sak non eden cenni ni mbader den tan so feewi imi ko to allah o goto so jumren hen wala fuujande hen wala taatande hen wala bonande hen ngandon neddo timmani kati ngandon ka hono ngandirdo ni mi faadira burti e do nyaaga on fof yam tawnit kala kediido e den non eden be so feewi imi ko to allah goto so jumren wala fuujande wala bonande wala taatande ummi ko tammin fam dara ngandar shaytan allah hulumen ko ngandan ko ngolen allah hulumen fenana ngandan fenan cerken wata allah jillondire do meden goonga e fenande han don ken serlande ko meden wi allah wad menen fof lewal qur'an subhanaka allahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.